awawan a nasta whatsapp a connecté a waɗa kala ko marɗa haaji fuu amma himɓe ngiyatama en ligne ma bo himɓe gergonoyma message a wawan keɗitoɗa ɗum amma ɓe keɓtata a janggi message man ma bo heɗitake ɗum bo kala ko nandi ɓe majum ɗuɓɓe nder mawɗo ɗon no ƴama min e application lawol man ɗo de ɗum tan misal wara goɗɗo ande min gaddani en application man. assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh sakiraɓe wondaɓe e jeygol Fulako TV mi silminake dow moɗon mi hofni on kala gonɗon nder duniyaru fo ɗum derɗirawo moɗon Adamou Haruna e hande mi waddani en application a ƴamatoyam ko nde dede ko larani haala whatsapp lawol ngol mi tokkata mi yiiɗi mi nasta miɗo connectagal whatsapp amma mi yiiɗa himɓe gueyam miɗo en ligne ma bo mi yiiɗa himɓe gueya de dernier connexion an goɗɗo wiya noyi hanki ɗo ka jengi ha jengma aɗo connecté ko nandi be majum ni to application nga a wawa nasta whatsapp gaɗa kala ko marɗa haji fo goɗɗo yiyatama en ligne yiyata dernier connexion maɗa bo ko hanki ɗo nda wakkatire nde déconnectuɗa e ko nandi be majum nonnon ɗuɓɓe nder mawɗo ɗo ƴamami lawol ngol mi tokkata mi heɓa mi yiiɗi mi yerbana goɗɗo message ko goɗɗo yerbanami message to goɗɗo yerbanimi message ɗo mi yiiɗi mi heɗito ɗum ko ɗum vocal amma mi yiiɗa o fama mi heɗitake message man ɗo ɗuɓɓe nder meɗen yake feere a tawan aɗa sukli goɗɗo yerbanoyima message a wawan a heɗito message man amma wala wakkati repondugomo to a repondayimo laari a connecté a heɗiti message mako a repondayimo bo o bernan o wiyan oɗo ɗo takkiyam ginnawol ko bo a connecté a heɗitaki message mako o wiyan wani ɗo takkiyam ginnawol e ko nandi be majum to application ɗo nga wallititte goɗɗo to yerbanima message a wawan dara message man nasta keɗitoɗa ɗum amma o heftata heɗitake ɗum en andi to goɗɗo yerbanima message jotta ɗo to aɗo connecté ni ɗum waɗan be alama goɗɗiɗi ɗum hollay aɗo connecté to a nasti a laari ɗum ko a heɗitake ɗum ni ɗum waɗan alama be blé ɗo on a tabbitinta e lallay message a yerbanima ɗo heɗitake ɗum to application ngaɗo ɗo wodi ha yahata activa warta ko da a yerbani ko yerbanima message ko a heɗitake ɗum ɗum watta alama be blé ɗiɗi ko ɗum be alama blé ɗo ko alama goɗɗiɗi ɗo mi tammi application ma ɗo ko fottana e ɗuɗɗi application ma ɗo ngaɗo mari kujeji feere feere isini yake feere tawa goɗɗo yerbanima message wili ɗum yake feere tawa goɗɗo yerbanima message ko a neeɓi a heɗitaki ɗum ko hunde feere si a tawa o wili ɗum ko ha groupe ko nandi be majum to ko o wili ɗum ha maɗa ɗum wilatako a wawan dara message ma ɗo de no ɗum wayi e nonnoon ko ha statique a tawan goɗɗo wati statique ko photo ko vidéo ko nandi be majum yake feere a tawa o wili ɗum to ko o wili ɗum han a wawan e keɗitoɗa ɗum nonnoon an bo a wawan a yerbana goɗɗo message no ɗum neɓiri fou a wawan mbila ɗum en andi jotta to a yerbani goɗɗo message ha whatsapp ji goɗɗiɗi marɗe to ɗum ɓuuri mintiji feere a fotai mbila ɗum ko isintininore nde min tinino ɓawol seeɗa nasti ha kuje ɗo maɗa a lorni date be time e ko nandi be majum to nga application wala ko yaluma wakkatire man ɗo a nastan mbila ɗum ɗum wilo ha maɗa ɗum wilo ha mako bo nonnoon application ma ɗo ngaɗo mari couleur ji feere feere a nastan a sanja a waɗan couleur boɗejum to danejum giɗɗa to ɓalejum to boɗejum to verte to jaune kala couleur je marɗa haji fo a waɗan daidaita ɗum nawnanma guite application ma ɗo ngaɗo mari kujeji feere a nastan a seeto a waɗa moye foti ewnumagal whatsapp yake feere a tawan yake aɗo connecté yimɓe ɗo damuwa be aɗo ko nandi be majum a yana ngaɗa wala mo foti ewnuma to a yiɗi bo a waɗan himɓe maɗa deydei ɓe maɗa numéro ji ɗum tan foti ewnuma ko bo a waɗan himɓe ma pat foti ewnuma amma banda wane ɓe wane ɗo a yiɗa o ewnuma e ko nandi be majum ni application man ɗo seeto on matiyam application man ɗo bo ɗum je publicité ɗuɗɓe nder moɗo ƴami min tefana en application man ɗo min keɓi application man ɗo min keɓirayi application man koye ɗum bo marɗo haji application man ɗo fou na ɗum hunde nde min gerbanta en ha youtube ko ɗeɗe groupe ji je whatsapp min matino diga ɓawo marɗo haji application man fo wawan mata min dow numéro ji amin ɗi whatsapp ɗe min tanmi hokkugo yesso ɗo min geccai on carɗi ɗeɗe ko hokkata min gerbana ɗum application man ɗo nda numéro ha ɗon gotama ɗum numéro ha an plus 221 76 96 61 64 numéro ha gota bo ɗum numéro Salih Hassan hanka woni plus 221 77 226 72 mo matuɗo nder amin fo ko min ko Salih Hassan yeccai on carɗi ɗeɗe ko kokkoɗon yerbana on application mai ɗo na ɗum hunde feere ɓurde sembe ɗuɓɓe nder moɗon ɗon mbiya min giɗi ɗeɗe application man ɗo e tindinoje ko nandi be majum ngam mai ɗo ton mari haaju majum on mbawa matugo min ɗo numéro ji ɗo en ballidira heɓa en gaɗa kuje man ɗo heɓa kuugal men ngal ɗo yaha yesso nonnoon vidéo ji amin ɗi youtube mi andi ɗiɗo pottana on ko woni on ɗo mbiya min vidéo ji ɗi gatton ɗiɗo pottana min ɓiɓɓe ɗeɗe lesɗe feere feere ɗo ewna min mbiya min vidéo ji ɗi min gatta ɗo pottana ɓe ngam mai ɗo min ɗon getta on onon bo se on kabda deydei to min gaddi application min matini on application ɗo ɗum je coggu woni ko goɗɗo yoɓata min gerbana ɗum se on kabda onon bo on kokka man ɗo woɓɓe feere yake feere to min mbi ɗum banni may ɗo wiya ni application ni sei to a sorani ame ko nandi be majum mino ma min keɓrayi ɗum koye ɗum e andi bo ɗeɗe kuugal may ɗo kala ko goɗɗo watta fou dole sei to majjini to dalila majum marɗo haji fo wawan e ɗo on wallini ɗon mbawata wallitoraki min onon bo se on kabda bo deydei on abona deydei ha chaine amin je youtube jeygol Fulako TV to hande on aranni maɗa wargo ha chaine man ma a laran bindi boɗeji ɗo eɗo windi abonné a habda a abona to a neɓino ko a fuɗɗi larugo vidéo ji amin a abonay bo a habda a abona vidéo ji amin bo to warani a laariɗi ta yejjita waɗugo like mon noon ɓe ko ɓeddata sattinango min jokki holla min lalle vidéo ji amin ɗi min gatta e pottana on ha youtube ngam may ɗo marɗo haji application man fo mata min ɗo numéro ji amin ɗiɗi mi matini numéro a gota ma ɗum numéro amin Adamou Haruna numéro a gota bo ɗum numéro Salih Hassan on jarama bandiraɓe fulɓe ɗum derrawo moɗon Adamou Haruna. Assalamu aleykum.